musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daniri filtima ɓaleri buuɗaliru mede fere feñay windere feñjay batake bindaɗo talata nogase jeetati silo hitande ujunaje nogase joyi batake men fati koye cari karendo en jetti jomi men tagɗo en konnuɗen hakkude jeeri e waalo wi kam tan yen ndewɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mon jamirɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe taweteɓe jokli windere sénégal mauritanie mali gambi guinée diaspora o kala moni popɗo woni min calminima min juurimama min ñaguimama duwa min duwani mama enen kala en denti en mbi alhamdulillah alhamdulillah son jari kafe yettude allah nde tawno woni yimɓe ne ngoodi soɓe lelo jamma goƴa mabɓe ko janggo kafe ha tenti noon so potil kafe ngel woɗɗoyi jomum ala weccet ko soodi gonngel ɗo ɓernde ne daro tawno wona kunuɗe goowi ko kafe gulɗe jaw subaka law ɗum jeyi sababu ne tindina hen sahaji wendogo nden an nananno boɓine dilla dillinta ko kafe ura e galle kala ura e wuro kala kafe e rendo subaka law ko cuɗari ɓurdi yodde cuɗali nde tawno galle gowɗo yarde kafe so fini yarani kafe way kono hunde nde moƴƴani waɗi e galle heni ɗum noon ballen yimɓeɓe no jariri kafe ha tenti ɓen ɓe ngala kafe yo allah newnanen enen kala ya rabbi musidɓe tedduɓe kala alarba eɗen kewi nayade e yewtere meɗen carika rendo alhamdulillah oɗo saha teskama ngule kinana ñeyengto no fewi tenaki waɗa taaɓe mawɗe ko leelani tan ko jangol wuburu wonno jangi joni noon yimɓe puɗɗima yaltirde seeɗa ɓe batti jengude boowal seeɗa nde tawno ɓalli ɗi batti wulede ñalawma ha joofa e jammaji ɗi yo allah won ballo noon ya rabbi meftande kumpital men seeɗa to leydi sénégal nandiral hakkude gouvernement mo leydi sénégal kami leydi espagne ngam espagne ha to jinde yogay ɓesguji beele wawɓe gollade ko fate ndema gila e coñal ha e ndemaji goɗɗi kala jeeyi sababu noon ko hanki fuɗɗi joƴƴingol ɗiɗon ɗereji e nder gendidi leydi sénégal ha tenti yoga e région ngaji leydi ndi sénégal teskama noon tribinoji kamen wonde hôpitaux ji ɓitti tribinoji ɗi ko waɗoyde casier judiciaire tribinoji ɗi ko ƴewtoyade cellal ɓandu mum on kayit certificat médical o ngam sagataɓe worɓe e rewɓe kala yiɗɓe sortade yaltude leydi ngam ɗaɓɓoyde ko dañi firti ndeke ko caɗele mawɗe ene leydi ndi sabu sa yiɗe ɓittodire e duñodire ko hunde hulɓinide a wayat ɓeɗo sukaɓe fof ko jooɗiɓe ngala golle sinno ko gollotonoɓe jomumen ɗaɓɓata wiide ne dogana jahani ndemoya leyɗele janane kono foof ma en gartoy
e kabruji men takkusana so haaji Allah rahman. To leydi Mauritanie, hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Ghazouani en tant que président Union africaine tawete toon to Tanzanie ngam jonde ko fate ndeelam kuɓɓam woni énergie ko toon wo suuti konngudi makko wo erima nde fiyande wulde jaw wonde toon to Nord Kivu to leydi Congo nde dartoto ko ɓuri yawde yaccade ganduɗa hanki waɗi pittali kewɗi keddi e nde fiyande wonde toon to Ngoma ɗon ɗo rebelle M23 yiɗi tettude ngo wuro armée leydi ndi ne sali sabu soɓe tetti moƴƴata armée leydi ndi. To leydi Mali état major général armée leydi ndi yaltini communiqué kikiɗe hanki o wo holliti ɓe dangi ngandi mawdi taw ko jeyandi e l'organisation état islamique ɓe nangimo koye région de Tombouctou taw koyne ko mbiyata échelle bange hirnangue ñamfunke kanko on noon ɓe mbiyatamo ko Abou Asmani ko on woni moɓe nangi taw ko baɗɗo janguji kewɗi yooɓi pittali kewɗi ɓe kolliti ɓe mbawi nangudemo walla ni ɓe mbawi yoɓade fittandu makko caggal nde ɓe kutori sembe ndiwowa ɓe jani koye base ɓeɗon. To Guinée Conakry landa Alpha Condé ka RPG Arc-en-Ciel landa timtimol ya taw jogorani yewede ɗo e balɗe so tawi waɗi ko wi ene waɗa ko wi noon ko jagorɗo tambide ɗen golle ngam haɗede ɓe wadde konngore mabɓe 31 janvier ɓe mbi ko mbaɗa konngore mawɗo to on konngore noon ko yidde habtade oɗo saaha wonande politique ardiɓe leydi ndi no yaari ni ko fate kongoreji parti ji noon koko kaɗa e nder leydi ndi. UFDG mo Cellou Dalein Diallo hollitima tawtore nonne kadi yoga e landaji goɗɗi ko wayno landa Sidia Touré Kame e Lassana Kouyaté ɓeɗo kala wo joofima peɗeli kala hen kay baɗɗo kongore koko jogori yowede. To leydi Congo Kinshasa États-Unis de Amérique yonnani nde fiyande nde ummini ɗum rebelle mo M23 loni erima rebelle M23 nde koninkoɓe Rwanda wiyaɓe ceedama ne comde nder mabɓe ne ballida e mabɓe nde jaltata leydi Congo ko ɓuuri yawde yaccade ɗum ko caggal nde gouvernement leydi Congo holliti won e koninkoɓe leydi Rwanda jiya ene comdi e ɓen murtuɓe ɓe rebelle M23 hande o kay tettuɓe guri kewɗe ɗo hen to mbokkosaji kewɗi kabba yimɓe ne doga ngam yaltude ɗiɗon nokkuji kala wonno suuɗorde ko Ngoma oɗo saaha ko toon piyande ɗe goni ha waɗi 16 mbasi pittade men waɗi 100 ko fawi neɗɗo gañi hen e ndeɗo fiyande nde ganduɗa hande o goƴaji kala ene ketti toon. William Ruto ko hoorejo leydi Kenya noddi batu keñoreɗo ngam leyɗele Afrique Est o kala peeje ƴetteteɗe ko ɓuri yawde yaccade ngam dartinde ndeɗo hen fiyande wonde e hebde nde ganduɗa bone ficcat laaci darade haɓa ɗum law ɓuri sirde gila goɗɗum joltani hen. Hanki o to Maroc wonno toon hanki ko tirage Coupe d'Afrique 2025-2026 yalti ha laaɓi ma on kettoyo e nder kumpital mon ɗemgal Pulaar takkusana so haaji jomiraɗo. ɗum ɗo hen wonno meftande seeɗa tan e kumpital men ɗemgal Pulaar duusa mon duside mon e bongal subaka ɗo jar toon café oɗon ɗoftidi hen mburu walla ɓe mbaɗa kinkiliba ɓe mbaɗa mayonnaise hande hewɓe jolɓe ɓe mbaɗata ko omelette on hen mbaɗa ko wayno laaƴel ni ɗoftide hen tew seeɗa walla liikon seeɗa ɗum ko yontaɓe so tawi debbo o daaki yeehi jeere adda liikon seeɗa baba galle o jontaɗo sahane baba galle mo yonta ko o noon wiye o dow walla ɓattine café ɓole yara deeƴa ɗum no moni kala ko dañi yo Allah yeɓ ɗum hen moƴƴere ya rabbi ya rahman. Kisal transport ari e mon addani mon ko kisal e ɓamtare wellidde mon jawdi nafata ko ñamede nemoɗen e jawdi men ken gasoɓe na imru'ul gaysi wino tamatta'at min duniyaka fa innaka fani dahmito e aduna ma ka gasowo kono dahmitorno moƴƴiri a mahi galle ma ha yooɗi a fiyen luwas a heɓi to a luwas a jooɗima holko nafanma mo jogui galle ha ma ya meeɗa hodde makko firtani neɗɗo yo dahmito e doole mum
dahmito e jawdi ma, nemo hen nemin hen ɓandu ma, nemina hen wonki ma, mbasa moftude ha maya. Ten sa maayi a yadata hen, wona feggere, wona montor, wona lati, wona tuuba, wona kilot, wona kawasi, haydara yadata. ko tekkere ɓurde webde sodde aduna ko nden morlete joom nawe. Jawdi nafata ko ñamede, ñaami hen no moƴƴi, holtu hen woto bonnu noon, ñaam no moƴƴi, holtu hen, rewru hen Allah. wonno jettoɗa jawdi ma rewrata Allah, ɓandu ma kadi ene hatojini e nemade jawdi ma. aɗa jogui oto moƴƴo cooda, walla a ala luwa oto moƴƴo, jola hen jara haajuji maɗa moƴƴi, garta ndeeƴa, nemoɗa hen, tina hoore maɗa. Allah ne yiɗi on o ɓeydanma, saabu ɗum ko yettude Allah jeeya. Kisal transport, so caggal leydi gonɗa, so e nder leydi ndi jiɗɗa ko addoyede aéroport, walla jiɗɗa ko yaade nder leydi ɗo jiɗɗa yaade kala, sa jokkodire mabɓe aɓe jogui vanuji mawɗi, nawa yimɓe jeenayo ha yimɓe sappo e goho, ne waɗa bagage, aɓe jogui pikkoɓaji joɗɗi, nawa yimɓe joyi, ne waɗi coffre mawɗo waɗa bagage. Sofreɓe ne nana pular, ɓe nana français, aɓe nana wolof. no jiiɗirɗa foof ko noon. Sa yiɗi jokkodirde e mabɓe, tonggode leydi France ko WhatsApp tan, soit ɗacca audio walla ɗacca bindol, mbaɗa 00337 45 66 52 11 52 jafuɗon 21 78 numéro leydi Sénégal 197 11 83. tinnoɗen hen no moƴƴi. Dumgo Wuro Alpha ko wuro udditingo, ene uddatini hoɓɓe iwoɓe banggueji kala. woni en giwata ko ha to Guinée Conakry, Guinée Bissau, Gambie, ɓene giwa Mauritanie, ɓene giwa Sénégal, ɓene giwa hatto Mali, aroɓe janngude ɗon sariya Allah o. Ceerno Mouhamadoul Amin Ly mo ganduɗa ko gongiyanke, mo yahata e beddane waajo, kono sa sakkima e caali makko e anana gonga, ɗum woni haala makko. Hewani haala, kono nde haali kala natat nofuru. Ziyara gowɗo waɗede kala hitande 1 e 2 février, ndu lewru fanduɗo henna ndu, ɗum ko toon to Dumgol Alpha, lawol battugol 43 ɓiwol lawol, taw waɗante on ziyara ko ceerno Cheikh Yuma Kane Ly, waliyu Allah mo jomiraɗo rokkuno gandal koode, ko jamma jengi koode ñaari hay tuuba koɓe ne garanno ɗon. ene tendinira hen dendagal bandiraɓe julɓe kala ɗo mbawi wonde e nder windere nde. Yewtere men buuɗal yurmede hanki en kaali seeɗa, tinnoɗen enen kala pewniten ɗemɗe men ha tendi to banggue dewirɗe men Allah. moni kala yo ɓatto almudo pewnitowo ɗemgal, fewnitanma ɗemgal ma, taw wona tan gowka jangguin ñawɗo mo gowɗa, walla gowka salminandu ñawdu ndu calminta, walla gowka cuɓi hinali ñawɗiɗi cuɓi hinta, walla gowka tahiyaji ñawɗiɗi tahiyotoɗa. aɗa tehiyo ñawɗi, aɗa suɓi hina ñawɗi, aɗa jogui julduɗi fatihe simore ñawde, ɗum ɗo kala fewnit ene fewnito, ala ko fewnitta ko, ala ko fewnitta ko e aduna. ɗon ɗo neɗɗo no wuuri yo takto hoore mum, taktotoɗa ko ɗemgal ma ngal, ha ngal wawa jangude jangguin celluɗo, haysoko ayeji 3 ɗi dewruɗa Allah tawne selli. jango a hersata yeeso Allah subhanahu wa taala. kono noon kala ka ene sinka suudu, ene sinka ndewago, ene sinka gorago, ene holluma capal capal, aɗa wawi aɗa andi, kono a wawaki ene nawtuma faade Allah. tinnoɗen hen no moƴƴi musidɓe tedduɓe. ko wasi faade am min beele mi moƴƴitina ɗemgalam e anne kadi keɗiɗo. jiɗɗen wiide hande o en ɓooyi haalde moni kala yo fewnu kayitaji mum jogo, ka alana e jungo fewnu jogoɗa. fulɓe mbi hirande ko jamma ñamete, kono ko ñalawma nde fewjete. so rewɓe jeehi jeere nde min duggorto hirande nde ɓe codata haako, guerte, noflayi, koco foof to ɓe codata. ɓe cooda ɓe gadda ɓe cuɓa gila ñalawma, ɓe ndefa haako ɓe pewna ɗum, so jamma ari ɓe caha yimɓe ñaama. hirande ko jamma ñamete, fewjete ko ñalawma. kayitni a ɗaccata ha wiye hur mbiya ƴeewe kayitaji. neɗɗo ne jogui ndimago fewnude kayitaji mum, gona à jour, gona e midi pile. pewna carte ma d'identité, pewna passeport maɗa, jogoɗa kayitaji ma.
so heddimayi lebbi seeɗa gasde ko wayno lebbi ɗiɗi walla lebbi tati ha lebbi ɗiɗi ya fewnoy min passeport meeɗa gasde junggam mi meeɗa joɗade ha passeport gas kala nde heddi lewru walla lebbi ɗiɗi walla lebbi tati kemi ko changé de passeport mi wattamo kesso o wona à jour sabu ɗaminade moƴƴere Allah laawol ne wawi ummade a tuma ma ɗaminade moƴƴere Allah neɗɗo ne wawi widemi ar ɗoftam ɗo a tuma ma walla ɗo wawi widemi est ce que sara jogui passeport ey addumi balluma ɗo e visa ɗoftamin ɗo ɗum neɗɗo foni foti miijade ɗum woto miijo tan ɗo gaynata jawdi ma ɗo walla ɗo ndemata ɗo walla ɗo joɗiɗa ɗo walla ɗo mayata bitique maɗo walla ɗo gonɗa ɗo aɗan ala mi ala halis ɗon joni fewnu jogoɗa musidɗo men Amadou Gatamari Ba ko heewide kala saaha wonɗo ƴiwnata toɓata wonto ƴiwnata toɓa ko Allah tan andi ko Allah toɓata ɓayde ko Allah andi gandal Allah fewnu jogoɗa ina ƴiwna ha cikkama ɗanno pewna fof tawa yahata ƴiwnata joni joni lawol ma yalta passeport ala joɗɗa hande en jii wona yimɓe hewɓe hande mbaɗi certificat médical mbaɗi casier judiciaire ngala passeport mbiyani mbatta dossier mi mbaɗi a déposé yahata a jogoto passeport kadi passeport mo ganduɗa hen saji so tawi omo heddi lebbi jeegom gasde a heɓata visa passeport keddiɗo lebbi jeegom gasde a heɓata visa passeport ko famɗi ko foof yo heddo hitande e gasde mum sa ɗaɓɓa visa yiyata mo heddi hitande gasde taw wona aɗa yaha ɗarta ɗo wowi aɗa ɗarta jogoɗa passeport maɗa jogoɗa carte d'identité maɗa jogoɗa foof mofta kadi ɗum so ɓenni hande kayitaji bawɗi wonde foof so kayitaji judduji agdines suji sukaɓe ma so kayitaji ma so kayit bawɗo foof hande eggin ɗum e kayit wattu ɗum e email wattu ɗum électronique nanna ɗum e email aji maɗa mofta ɗum toon so galle ma sumi walla suudu ma sumi walla majji walla goɗɗum yani hen taw kayitaji ma nana mofte électronique maɗa boîte ma ɗum a tappat tan yalta hayso ordinateur ma heeli hayso téléphone ma heeli nana mofti e email ma caggal ka aɗa andi mot de passe email ma aɗa andi email ma aɗa andi mot de passe o ɗum kalde keɓoyɗa téléphone walla ma siggoɗo nannuɗa toon kayitaji ma fof nan toon numéro passeport maɗa numéro carte d'identité ma numéro acte de naissance ma woni numéro juddu ma kayit jibinande ma fo windu ko numéro o contata hande so tawi yiɗi yitude juddu ma tan ya taw aɗa andi numéro o saɗa andi numéro o tan sa roddi commune mo jibinɗa sa rokkiɓe numéro o tan ɓe jiitante facilement ko ɓuuri yawde acte de naissance maɗa a jogui masique ma a jogui email ma nanga kayitaji ma fof nanna toon ko piyaɗi toon nanga numéro passeport ma numéro carte d'identité ma numéro acte de naissance ma fof photocopie mum fof loowa toon so kayitaji ma majji tappa jaltina kayit o jaaha mbaɗa certificat de perte pewnita kayit ma kesso jogoɗa wona kayit wona saray neɗɗo gandirta kayit wona saray neɗɗo ñande nde miñamo yalti aduna ko kayit ma fewni nde jomum heɓa autorisation wirede ko kayit rokki ɗum autorisation yaade ha Dakar ɓandu mum ƴeewe kayit rokki ɗum autorisation artude ha Ndar kayit rokki ɗum autorisation iwde Ndar faade ha Rosso kayit kadi e signinte Rosso faade ha cuuɗi mum to wireteɗo so tawi ɗin kayitaji godani ɓandu yahata kayit wona sara woto mbaɗen négligé kayitaji ɗi won babiraɓe jooɗi hande ngala hay morso kayit won ɓiɓɓe hande wal ɓiɗo baahe mawɗe nanɗo ngala hay kayitaji joomum ala carte d'identité ala passeport ala hay acte de naissance Allah ne wawi uddirandema demal janggo wiye jiyaɗo Allah goto nan ɗo hokkima biye makka walla won rokkaɓe ɗo biye makka ƴeewe yimɓe ɓurɓe tampude ne jaaha galleji men dokke ko ñaami ko jeeri jaaha kam juuroyade neɗɗo ne foti yaltude seeɗa siru fil ardo eɗen poti hutorademo Allah wi ko jeehe e leydi ndi jeehe ɗannoɗe bittoye laaroye
neɗɗo o to fipto yurmede Allah. Kadi e nane en kaali jawdi nafata ko ñaamede, jawdi darindi nafata ko hirsede ñaame, wona rewede ha ŋooɗa walla ha maaya. Jawdi darindi nafata ko hirsede ñaame. Sa ñamata tew a wurata. Musidɗo men Alhuseynu Kane de passage min calminima, kanko wiyanno kolata dalli ko kol, suudata jamdi ko jamdi, tafata leggal ko leggal. ɗum noon so woodi kadi ko suudata ɓandu ko tew, so tawi tew suttima ko tew suudata ɗum, so jamdi suttima ko jamdi suudata ɗum, so leggal ene tawi ko leggal tafodirte muɗum, so dalli ko kol e dalli nawdete. Kono kay ɓandu so suttima yo ñam tew, suudo moƴƴa. A rewaɗe jawdi temedere mbaalu, temedde ɗiɗi, temedde joyyi, galle ma meeɗa ƴakkude tew so wona julde ha julde walla feeɗa ha feeɗa arta. Ndi jawdi ko nafata joomum. Nemo e jawdi ma, nemo hen, wuuri hen, woto bonnu, kono ñaam, holtu, yoot, uur, hot hoɗorde moƴƴere, wuur gurdam moƴƴam, uur won neɗɗo jontaɗo hen e jawdi ma. Maha galleji maɗa e laamorgo ma, mboɗo jogui galleji nana Bamako, mboɗo jogui galleji nana Dakar, mboɗo jogui galleji nana Nouakchott, mboɗo jogui galleji nana Banjul, mboɗo jogui, kono a meeɗa walde e majji. Mbalta koye luwas. Kaalis joɓaɗo fof wiire banque, joɓaɗo fof wiire banque. Ko maaro yor ko kos, atayal seeɗa, ɗum ɗo ayal seeɗa, a wuurata, a ɗannotako, a wonita tourisme, a yahata wittoyde hande, a yahata ƴeewoyde ɗo, a yahata juuroyade ga, a yonnotako hen, a farnotako hen, a andata leydi ma. Sa arte leydi ma capital ma mbayata kon diddaɗo ni, paya cuuɗi moon, mbiyatan amatala lelɗa, aɗa tufane, aɗa yara leli, c'est fini, c'est fini. Gandal koye aduna woni, witto koye aduna woni, kene ɓeyduma faade Allah koye aduna woni, kene ɓeyduma pinale gandal e humpito koye aduna woni. ɗum ko jawdi ma rokkanma ɗum. ɗum jeeya koye yettude Allah, ñamde jawdi mum jeeya koye yettude Allah, suɗorade jawdi mum jeeya koye yettude Allah, yonnade jawdi mum jeeya koye yettude Allah, walde ko ɗo mahi mbaala hen ha tina a waali hen jeeya koye yettude Allah, hodde e nokku mum aɗa lakkiti eɗe fewnti jeeya koye yettude Allah, urnade ɓandu mum woni mbaɗa ha uura, codanati moƴƴo uurɗo, sa waɗi taw wanataji musoji koye ɗinne ngoodi, jeeya koye yettude Allah. ɗannade e jawdi mum jeeya koye yettude Allah. Garta e leydi ma, ƴetta hayso ko yontere, ganduɗo ene nawma aɗa visita leydi ma, visita leydi ma, a jogui ngaalu ma, jeeya koye yettude Allah. Ganda leydi ma, janggo so neɗɗo goɗɗo ne haala aɗa andi, wiide mi yiiri yitteɗam ɓuuri wiide mi nani. Kono woni yimɓe mahi galleji, haɓe maayi ɓe natani e majji. Mahat galle mum tan fi hen luwas, ha maaya natani hen, ha maaya walani hen, ha maaya koye luwas tan hoɗi, ha maaya ene yoɓa luwas. Jawdi jaam, taw ganda ndin jawdi andi wawno kadi wontude jawdi ndi golla ha moni kala naftoro hen. Yo Allah won ballo ya Rahman. Ko jiɗɗen nadde to banggue yewtere carika ha joni, en jii o saaha leydi Sénégal ɓe sagataɓe hanki, diwoɓe miroji, ƴiñodiroɓe beddaji, ƴiñodiroɓe hôpitaux ji, ƴiñodiroɓe tribunaux ji, ƴiñodiroɓe e nokkuji ɗo ganduɗa ɗo watte déposé ɗi dossier ji, ngam yidde remoyde, ko remoyde, ko gaboyade, ko soñoyde, ko asoyde basalle, ko asoyde pomme de terre, ko fettoyde ñamako, wona e capital ko ladde. Ko ladde mbaɗete ɗon, ko contrat lebbi 6 aɗa liggo toon, aɗa andu a waɗi teb ha dañi 100 ujunere, aɗa wadde jardin, aɗa wadde jardin moƴƴo e wuuro mon, aɗa roosa, aɗa rema légume aji, aɗa fetta, aɗa nawa jeere wuuro mon, aɗa yeeya. C'est la même chose. Ko gonɗa e wuuro mon koni ɓuuri par ce que a jogui liberté.
aɗa wawi yaade ɗo beeleɗa, aɗa wawi jooɗade ɗo beeleɗa, aɗa wawi haalde ko beeleɗa, aɗa wawi ñamde ɗo beeleɗa, aɗa yiya bande en, aɗa yaha genale wiroyde mayɓe, aɗa yaha innoyde sukaɓe, a tawtore dewle, a tawtore pottitte, aɗa juula e jama. kono ɗo joni so tawi a jaɓanama visa hol mbaɗo biye o, e nder on contrat mo jaaɗa ko ndema tan no kom gaani, Allah walli bamma walla mawne walla miñe ko wawi wonde kala ɗannima hakkille mum heedi koye ndema, eɗen gandi hen ko heewi, hakkille mum heedi koye ndema, ene ɗaɓɓa balle, ene sira e ko dañata ko, ene waɗa takalta pilta ha Allah waɗa ɗum daña leydi moƴƴiri, fifo ha asa forage demi forage, sippira hen ha waɗi hen groupe walla waɗa hen solaire, sippira hen ha adda tiwoji fewna guesa ba ha feewa. an kala ko mbatta Espagne, Espagne nani, an kay an ala ko mbatta Espagne, Espagne nani. namde ɗe kam kilo ñamako gona hono foti jarata, so tawi yeehi ha satti yiide en yaha ha temedde jeetati mbuɗo. eɗen calmiɗo rewɓe Seleng naɓe, ceerno Mouhamed Seck min calminima ha toon to Seleng. rewɓe Seleng naɓe ko ɓuuren hewde e rewɓe ɓundunkoɓe ha tenti on diwan ko remoɓe ñamako. hen sahi koye nder galleji mabɓe e koye mumen taw koye woyndu walla robigne ɓe ndemata ñamako, petta sakuji ñamako, otoji ngara jomum yeeya ñamako mum sooda hen wutteji joɗɗi, uddita hen bitik, fewni hen gurdam ha feewa. mo jiiɗa hen kala ne jogui haalis, ene sodana hoore mum cuɗari mum, ene sodana hoore mum paɗe mum, ene holtina hoore mum, ene ñaama ne jogui kaalis. fawaki sabu kilo ene yaha ha temedde jeetati, kilo temedde jeetati sa dañi ujunere kilo no foti 4000 calcula ɗum fois 1000 no foti rokkanma. joni noon so wonti an ko a dañƴo leydi 2, 3 à 4 hectares walla 6 hectares ko wawi wonde kala, Allah wallima a waɗi grillage hectare o gasi, Allah wallima a waɗi hen forage walla demi forage walla deux forage walla woyndu, a waɗe maru installation solaire, ɓe ɓiɓɓe koɓe pati. o ɓiɗɗo baɗɗo e hakkille mum rewde ngo maayo wiide ne yaha Espagne, holko waɗata toon? aɗa remoya aɗa aynoya ko mbatta toon? an ka galo ngaluma nani, joni gonta multimilliardaire. hanki kala pewnuɗo carte d'identité e nder rendo men holko waɗete carte d'identité mum? komi agriculture, komi demowo, ɗum wonno e carte d'identité ji men e foof. so wona éleveur tan ko demowo cultivateur, so wona éleveur ko cultivateur, so wona éleveur tan, so wona gaynako tan komi demowo. ɗum wonno e kayitaji men en pop hade on profession ittede. hande sa yeehi Europe walla Amérique walla Asie, ɓurɓe alɗude toon ko remoɓe Europe so mbaɗi greffe leydi ndi tampat, ɓe jogui kosam, jogui tew, jogui guura, joguiɗo guura kañum jogui leydi, a hormete alay saago. saabu neɗɗo ko mayi huuɓere makko foof so ñamata o yaltat e mayre. neɗɗo ko farni ko foof, ko tini hoore makko ko foof, so guura ala o yaltat o yaltat. demowo jogui leydi. ndema noon hande wona yimɓe ne gooti ɓe mbaɗa no mbiɗen ni, ɓe donka dañde jaam e ɓesguji mabɓe yo liggono ɓe jiiɗi liggoro ni. so ɓen ɗaccama bonna, jogui ko moto mum, nana soirée, nana ga musique nani ga, inde nani ga, yangue nani ga, cuhlildewel feeñi ga, ɓinguel yalti ga, jomum yaha tan jaali bolle puyɗe ha bona nimsa rutto wiye feeɗe maaje ne yaha maaye maayo walla anda e hoore mum. sukaɓe perten mbawen liggade ko jinnaɓe men gaddi, walla mawniraɓe men gaddi, walla miñiraɓe men gaddi.
kala neɗɗo ko tottuma wima liggo hen moƴƴina daña hen jomum daña hen. hande wallahi won wonɓe ɗo Espagne walla won wonɓe ɗo hen Europe o Amérique hakkillaji mabɓe gakkedi koɓe maayiɓe heddoton neɗɗo way kono gowka jaasi dabare. min gomi tan goɗo ɗon gomi dañde mi ala feere wonde somi wi welani wiye artu ɓe gartata de holno jomum artirta. so arti ala ɗo nangi saabu sinno woni no wawno dañƴe ɗo nangi walla mo nanguide arta gollo. en ji hande hewɓe wonnoɓe Italie e Sénégal to banggue bowol en garti nan ɗo jooɗi kamɓe guddude restaurant ji kewɗi yumimen fast food e gueɗe kewɗe nanade kamɓe jogui e leydi he. hande zone Niayes foof kamɓe ndemarɗo hen zone uji ɗi kamɓe gaddata nana kamɓe gaddata persi kamɓe gaddata poivron kani salade kamɓe gaddata ciboulette kamɓe gaddata hande oñoje ɗe kamɓe gaddata gueɗe kewɗe hande nawetaji ñamiteɗɗi foof e jeune Niayes ko kamɓe. ɓe jaa toon ɓe gandi laamal dia toon gasi ɓe garti ɓe keñi law ɓe tetti takko Dakar aɓe nanna lugim e nder Dakar lugim frais ɓe ndema ɓe ndemday miñiraɓe mabɓe étudiant ji wonnoɓe université ne donki yaade gonda e mabɓe ɗon. hande saɗa naata Dakar ko noppi ha ko werte jiyata. Dakar ne hato jine ɗum so wiyama hande Sénégal ne ñama 30.000 tonnes basalle par lewru walla ko ɓuuri ɗum ceerno ndemen ha heewa ɗum ko ngaalu Sénégal famɗani ko 19 millions d'habitants wona hunde famɗude ko ñamoɓe ñande kala ko sohluɓe nguura. ɗum noon alay sago ɓen addoɓe ngaaluji men ene ira e leyɗele ɗe ɓe daña ɓiɓɓe mabɓe walla miñiraɓe mabɓe walla baaɗiraɓe wawɓe nangandeɓe. neɗɗo noon joom jawdi so waɗi goho bonnama waɗi ɗiɗi bonnama watta tati. neɗɗo yiɗi jawdi mum noon neɗɗo ene yiɗi jawdi mum neɗɗo kadi yiɗa jawdi mum bonne. hewɓe mbaɗi gollorɗe ɓe mbaɗi boutique aji bonna ɓe mbaɗi guese bonna ɓe coodi auto ji transport bonna ɓe coodi galleji bonna ɓe eti wadde restaurant ji bonna ɓe eti wadde boulangerie uji bonna ɓe eti oto paɗen perten guite men ɗe perten guite men gonɗinen liggey gonɗinen gollal gonɗinen gollade woto gonɗinen ñagunde e jelari goppen mantoje ɓuttiɗe yonti liggoɗen goppen wurde dow keeceje men ɗe keeceje janani mo jiiɗa fof ne ngolte keeci jeɗanki mo jiiɗa fof ne ngolte balaɓe janani mo jiiɗa fof ne itti ɗaminare yakare fof ne ɓakke o aduna fof ne ɓakke dow mum holno yarata yahata yimɓe fof ko haƴƴuɓe enen fof ane ken haƴƴuɓe hay goto mawnta mo jiiɗa fof ujunere no ngolte mum ngolti to bikkitoɗa jogui doole ha nata joga doole ha ɓoye jana mbima ñaw voilà aɗa hollanno faaru nan aɗa ɗo leli kamɓe limma ɓe limma kadi mbima ñaw ɗum handi hen yahata wawa yaade. goto fof uddita ɓernde mum uddita juuɗe mum uddita guite ɓernde mum uddita guite jiiɗe mum huccana gollal jiya galayal ne mawni hay goto mo hay pala nana te nana ko halis maɗa nogas capannayyi capanɗe jeegom capanɗe jeetati temedere nogas cooda sabunu guppa comji ma taw hay gortinani. tinnoɗen no moƴƴi Allah wallen kadi laɓɓinen ɓerɗe men giwene hasidagal neɗɗo ara daña ɗo leydi waɗa hen grillage yiɗa remde ɓe gujjitoɗo jamma ara bona grillage janano gujjitoɗo jamma ara soppa basale janane gujjitoɗo jamma ara bonna tiwoji janani o kay wona moƴƴo an kay jeeya ka haside so an jeyno leydi ndi garta ko ñalawma mbadden peɗeli mbadden ɗemgal kono ala accata ko ha jamma jenga yimɓe falelo gujjirɗa gara duppa guesa jananta neɗɗo bonɗo nani a yi jahannama neɗɗo jahannama nani neɗɗo bonɗo ɓernde nani duppa o nguura walla gara bonna kake janani
kela tugaje bonna kela potoje ɗe. ɗum ɗo fof ko firti, holko firti teni aɗa wawno gollade hen, ɓiye ne wawno dañde hen. Allah mi yalam janggo holko jogori naftoyde ma an. kono bonnira ɗum jungo ma, sabu hollum sabu ɓernde ma ƴoogi ha aronki wadde maîtrisé hoore ma. hasidagal moƴƴani, bonande jawdi moƴƴani, bonande kaake janane moƴƴani. neɗɗo hayso koye leydi ma o ari nawmo yeeso lawol jeehe, joƴƴinmo kaldon. fitina nafata haydara, bonande nafata haydara fewnata. hey sukaɓe Europe, Amérique, Asie, Afrique, ɗannungal woni hen ko basal nawno ɗumen, woni hen ko faaro, woni hen ko giƴa men jeehi tan min jeehi acci jawdi darinde ha heewi nde halki caggal mabɓe. aɗa jogii jawdi darinde, a tawi jinna amma ne jogii jawdi darinde, ko ngalu woni ɗon. feɗɗiɗ haqqille ma, peɗɗita guite ma, ƴeewa yewtidde jinnaɓe ma, ƴeewa subtade hen ko ene yona, mbatta ɗum gaynaka moderne moƴƴa. joni mbatta jolnude jawdi. hande woni yimɓe nana mali ɗo ñooro ɗo, walla ni woni yimɓe nana hande to Segu ɗo Masina ɗo. hay hooreji ɗe Amérique ɓurani ɓe hewde haalis. jominen ko tefankoɓe mawɓe, ñallata ko nannoyde gayi Côte d'Ivoire, ñallata ko yeeyoyde nayi e geyi e nayi Dakar, ha e nokkuji goɗɗi gala. ko haalis jomin jogui, holto dañi ɗum koye gaynaka. sa feƴƴiti haqqille ma tan mataw holko saabi Allah rokkimi ɗum. min noon Allah rokkirani ɗum hami mofta walla hami rewa hen tan. Allah rokkiri ɗum ko hami nafa, mi nafta hen, mi naftoro hen, min naftoro hen minen foof. won jawdi wonori e galle goto, andi wawi fabade leñol ngol foof alɗa e mayri. sabu joni guese biyeteɗe jelteɗe jaaha Espagne ɗe ko guese société ji, ko galle goto jeeyata ba guesa gila e duuɓe kitale, gila 1776 Fouta jeyti hoore mum, gilnen ɗe guese ɗe gooti. aɓe ndema aɓe ñaama hen, aɓe jeeya hen, aɓe ndema aɓe ñaama aɓe jeeya. ɓe daña partenariat ji caggal leyɗele mabɓe, aɓe ciññina ɗe tamate fayi ko Amérique, walla oɗo piire fayi ko to, walla fayi ko ga. ɓe cohla liggotoɓe beele société ɓe wawa marsude, ɓe gadda men. ko dañƴa fof koɓe dañata ko ɓuuri hewde. sa ari go a yoɓat toon lempo, a yoɓat ñamde, a yoɓat yarde, teni a yoɓat gueɗe kewɗe. firti ko 1000 euros mo joɓetoɗa o, so tawi fereji ma guittamen heddontoma ko 400 euros. mbiya neldu hen jinnama hay soko 200 euros walla 100 euros heddonoma seeɗa. noon gorata ha contrat ma gasa, tawa ko joyiɗa ko ala no foti. sa arti haydara to hay biye ma wawana hoorema. woni kala noon e suwa mum yo Allah won ballo. so boɗalirumede feri feeñi, feenjay ɓattake, musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr, ketki malaki jaam, yo jaam Allah ñalane musibam tedduɓe.